bema sukanetima sokla konetima sukanetima namda konetima sukanetima wiya konetima sukanetima ida konetima nan sonedi. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Bam debbo no mbaɗɗa? Ko rettere jinnomi. Rettere no woni? Capantati. Capantati uññere? Eyi. Eyi no woni. No wodi? Eyi. Kono ko par kodde? Par kodde, eyi non non ɗon neɗɗa. Na ƴeewa koto. Eyi nda joɗɗon seeɗa jaafuɗa. A jarama. haydara wasata nan woni pasado ko biɗo mone hata nan jomnedi ko tiɗaɗo kosinat nan neɗo wayi kono gesa so lewata nan ban hay so fuɗani ngar ate mum sohlaka nan hanki ɓiɗɗo ko ngalu ndendamu feccata. Tengal nde ɗum wulite hen nakal ɗum. Assalamu aleykum. Arsene mbaɗɗa e tambe mawɗum ni min de mbeɗɗi ɓe heñade sen mbeɗa yinno wadde retrait temedere uññere 500 000. eyi Eyi no woni e. eyi bisimilla ɓeddiɓe heñade sen Muñinam seeɗa han pare oɗo kiɗa joyi. ɗo client noon Client joyi ɗo non. ɗo Eyi. a ƴeewino moƴƴi ɗo hay ko joɗaki ɗo de ɗo hay client goto mi yiyani ɗo Joni ɗo no yiyani. hay goto mi yiyani ɗo ɗo kay ko daɓɓuɗi ɓolli gonɗi ɗo hay ko ala ɗo joɗoɗo ɓolli woni ɗo An kam o ara eyi mbimi woto fof somi tawi ala kalis e haalnata kam kono wiide neɗɗo nan neɗɗo ala ɗo ɗum jarani ayani o joni ɗo. ɗo Ija. ɗo min mi yiyani ɗo hay goto aɗa andi noon kadi saaha onon golloɓe golle ɗe son ngala kalis oɗon jiiɗo gueɗe prétexte uji gueɗe tan ɗe ganduɗa oɗon ɓagga ɗum hen pour ha wiye ma taw wonno wayi aɗa andi hunde saɗa jogui e waɗat sa ala mbiya e ala kono wiide neɗɗo ni jooɗi ta hay goto jooɗi ɗum ɗo ko way kono fijirde mawɗo kelli faɗa kamɓe hay goto mi yiyani ɗo ɗo koko ɓolɗi aɗa jogui kalis aɗa jogui tiranama a ala min a jarama kono ɗo hay goto jooɗaki ɗo eyi a jarama merci wi tan ala kalis kono wiide neɗɗo woni nan jomnedi ko tiɗaɗo kosinaɗo nan neɗo wayi kono gesa so lewata nan ban hay so fuɗani ngar ate mum sohlaka nan hanki ɓiɗɗo ko ngalu ndendamu feccata nan nehannoɓe hanki ina moƴƴino gaynaka nan yimɓe hanki hay so paali gonno conga nan hande noon ɓiɗɗo ko ƴeyi kerir mo rendaka. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Banam debbo kom junno wadde debbo Debbo no foti. 2000. 2000 en muñi seeɗa pare. 2000 en fase tan pare oɗo heɓe. holmo paɗani Fadde joni ɗo no han pare makko. Réseau ko waɗi probléme jinnaki. holmo pata On jooɗi ɗo tan para o fadnan mo ɗo hen ɗo. an hol jooɗi ɗo Client jooɗi ɗo no yiyani ɗum. an gonda koye façade mo walla ɗo hay goto jooɗaki ɗo pardon an hay goto jooɗaki ɗo de Onon kam ɓe ko koye mumen kamnata walla ko min kamnata. O ko holon o jooɗi ɗo no yiyani ɗum. an ka jiɗɗo façade mo walla goɗɗo Eyi moƴƴi. Eyi moɗo keni fade wonɗo guila fajar capantati tati nden liggo mbiya ko jiɗɗo fasade. Oɗo jooɗi ɗo yiyani ɗum walla an guimaɗe moƴƴi a. ko an kay ya ƴewtoye guite ma ɗo hay goto jooɗaki ɗo I an o ko woni onon kam ɓe ko min kamnata walla ko koye mumen kamnata. banam debbo nda so tawi aɗa liggo kalna yimɓe so tawi a ligguey ɓuuri yolluwano An somo liggo walla somo liggata ko an haalanta kam ɗum. O ɗum mi guila fajar capantati tati. min ko woni ɗo men sawa min guila fajar min komi garɗo mbaɗa wadde dépôt Guila gote kalantumaɓe wonmo tawɗa ɗo. hay goto ala ɗo Oɗon jiɗi waɗde anani kulle. eɗen haalanma an cikiɗa ko an woni ɗon ko an gon woni ɗum Wadde jaha banggue goɗɗo. muɗo réseau ma gam an kam an holko tawi ginnani ɓeɗe gara mbami yo patam perewa mbiydi jiyani an kaldema wawi jooɗa nafuɗa naama ginnana jonnoɓe yimɓe yo patam mbin jiyani woni ko tel boɗo min ke komi naji ginnan gara ko wi yiyani kono wi alhamdulillah alhamdulillah wi kadi alhamdulillah alhamdulillah ay to jeetami ɗo komi waɗi ɗo allah mawɗo ha
wona bakki kinade walla mi diwtini woni ko mbiɗa o mbeɗa jeeya hannde e huɗbu fardu jamila neɗɗo mo laaɓani mo rewata Allah wawa holle aɗa yiyami mbiɗa yimaɓe waɗa yettade firtan ka laaɓa yima alhamdulillah mo laaɓani ko rayni minde hannde mi malama noon tan yettode woni ma ɗo e nder place am he waɗi mbiɗen da yettoma yo alhamdulillah mo laaɓani mo rewata Allah kowata e mita est ce que ko malaɗo tan o laaɓɗo cer est ce que dewowo Allah fawtani tan woni minde hannde mi malama no anno Allah waɗi aɗa yemi yetto Allah wi alhamdulillah min kam mi itti Allah firti jeeɗa koye malaɓe jeeɗa koye laaɓe mita alhamdulillah yo alhamdulillah est ce que wonan ko ƴewnoɗan ko kadi walla min ke ko ɗum ginnan ha joni tawi mbaɗi ɓeydade pat hami gasno ko mbaɗatnami ko wonnoon réseau woni manki fewde hande eɓe mbi kam ɓe jiyani ɓuri ɗo heɗen a nanama ɗum tekkilinede ɗe ginnade onon maaro noon Allah haali tan noon Allah haali wadde ala caɗele accu ñaaraɓeya alani woni caɗele kay an ke heɗema yaltude ɗo henen a yatani min mbaɗi wiyo walimi tan yaaha hoppirami ni hene mbaɗi wiyo wali no place am an ke heɗema ya waɗan kam duwaw keeriɗo duwaw jiɗɗa aha duwaw kay yiɗi holko jiɗɗa ɗumanede eyyi minde kam hande kam ko jinmi kam ko ɓuurmi yidde so Allah walli kam haala hokki kam duuɓi ɗi jinmi ɗi somi maayi yomi yaa aljanna ɗum tan jinmi Allah waɗi ha kadi ko wona ɗum ko ay ɗum jeeta ɗumi aljana direct ha ɗum no ko firdawsi sa urnima ɗum aljana ma darima kadi sa urnima ɗum a wonta maɓɓe e hedde gurdam ma ha ɗum no ko aljana firdawsi sa urnima ɗum aljana ma darima ha ko mbiɗa o sa urnima ɗum a serte mambo ha abada a serte guite musoji ha abada ha ma maayi ha guura hay yiide musoji anen sako noon hoore mum min hande mi malama ɓayde noon Allah ko ni haajiri min mbeɗa ɗamin noon naɗɗo am yaltawa e goto tawtani ɓayde noon ko ni Allah waɗi Allah feññini kam mi wawa suurade min bisimillah guura ɓurno doole no feewi mawɓe maale mata puccu wawa yade tawa laɓangal segana nan koto puccu woppita ma e sago mum ha caka nan ngun jofnara jomum koto hay goto anda nan ko ɗum waɗi ngun puuju e sago mum woppaka nan ñamdu guna kay ina riwo tawa fiya nan kono beele ndutaro ɗi liɗi keciɗi kippa suka nedima sokla ko nedima suka nedima